été présentées sur la problématique de l'assainissement à Boghé. Et dans l'après-midi, nous nous sommes divisés en quatre ateliers. Le premier atelier s'est penché sur les dispositifs institutionnels et les maîtrises d'ouvrage. Le deuxième atelier s'est penché sur la participation des usagers de services. Le troisième atelier également a abordé la dimension économique et financière, quel mode de financement des investissements. Et le quatrième atelier s'est penché sur le mode adéquat de collecte et de traitement des déchets. À la suite de ces quatre ateliers, il y a eu une restitution. Des recommandations pertinentes ont été faites par les participants pour résoudre cette problématique de l'assainissement qui se pose à Boghé depuis ces dernières années avec la poussée démographique. Donc, toutes ces recommandations ont été notées et consignées dans un document. À la suite de cet atelier, nous avons procédé également à deux journées d'investissement humain qui ont été marquées par une très forte mobilisation, une adhésion totale des populations dans les différents villages de la commune. Je crois que c'est la première fois qu'une opération d'une telle ampleur a été faite dans la commune de Boghé. Et surtout, une opération de collecte simultanée d'ordures dans toute la commune de Boghé. Partout où nous avons été, nous avons constaté une très forte mobilisation. Donc, on ne peut pas dire que la réussite a été totale, pas crier à l'autosatisfaction, mais il faut noter quand même que si des opérations de ce genre se poursuivent, peut-être que Boghé sera un exemple, sera cité comme un exemple dans le domaine de l'assainissement, non seulement en Mauritanie, mais dans la sous-région, c'est notre objectif principal. Il y a peut-être donc des failles, des manquements. Vous avez en face de vous donc trois journalistes. Daouda Abdelkader Diop, correspondant, pardon, président, directeur de publication de Terroir, correspondant de Radio Demet. Brahim Mouleli Salem, correspondant de l'hebdomadaire Le Calame. Et Diop Mohamedou, qui fait le photographe en même temps, qui est l'administrateur du site Les Traces de l'Info, correspondant de l'hebdomadaire Mauritanois, correspondant aussi de Radio Bamtare Dodin. Donc vous allez discuter avec, vous allez échanger avec eux, donc des difficultés rencontrées. Ils vont vous interpeller sur peut-être l'organisation, sur la logistique, sur des perspectives d'avenir. Je vous remercie. E jaayndiyankooɓe, en mbaɗi ñalɗi tati walla nayi, walla mbiyen yontere. Yontere nde ko yontere laaɓal. Ene teska tan, so tawi hono ɗum ɗo meeɗi waɗde ne, ko hono ngol ɗo laawol gadanol meeɗi waɗde taw huɓtidini ko diiwaan o fof, commune o fof, e ñalawmaaji ɗiɗi tati, taw fof ko laawol gootol waɗda e nder commune he. Ñalawma gadano en mbaɗi ko wiyetee ko séminaire heblo, ñalawma gosondiral hakkillaaji, holno mbaɗten haa ceerten e kurjuruuji e mbalitaaji gonɗi ɗo e nder diiwaan walla commune Ɓoggee. En gosondiri heen hakkillaaji haa miijooji keewɗi njalti heen, peeje keewɗe ndaɗɗaama, mbinndaama. Holno mbaɗten haa ceerten e ɗee ɗoo caɗeele, ndee ɗoo saɗeende nde ngannduɗaa wonaa saɗeende tan nii nde Ɓoggee wondi, sabu ene teska haralleeɓe kaali ɗum ɗo, kapitaaluuji dowlaaji ɓurɗi ɓamtaade ene ngonde e ɗeen ɗoon caɗeele, surtout e nder Afrik, haa ko wonaa nii e nder Afrik. Caɗeele assainissement wonaa caɗeele Ɓoggee tan, ko caɗeele kuuɓtidinɗe. Holno mbaɗten donc haa njalten e ɗee ɗoo caɗeele? Peeje keewɗe ndaɗɗaama, mbinndaama, jooni noon heddii ko ciynugol muɗum. E ñalawmaaji ɗiɗi battindiiɗi ɗi, en mbaɗii ko wiyetee pittugol. Pittugol ngol ne huuɓtidini e nder gure 50 et quelques commune o fof, e ɓamdi. Kadi e ko teskiɗen, e yimɓe ɓe njalti no feewi, nootitiima heen. Won ko waɗaa haa heewi, won ko waɗaaka, e sabu e balɗe tati, so yimɓe mbiyi ne pitta wuro haa laaɓa, waawaa amnaade. Eɗen ñaagii tan nde ɗum jokkata, hono ɗum ɗo nde jokkata, kono en mbaawaa fittinde wuro ngo fof e balɗe ɗiɗi walla balɗe tati, sabu mbalitaaji ɗi ɓuri en doole. Eɗen teskii heen ŋakke, kono eɗen teskii kadi ñalawmaaji ɗi eɗen mbaawi wiyde Faandaare nde, hay so paandaale ɗe, so tawi hay so eɗe njettaaki 100%, eɗen mbaawi wiide kam ko ɓuri heewde ko waɗaama. Eɗen kuccondiri ɗo noon e jaayndiyankooɓe tati. Daouda Diop, kañum woni gardiiɗo jaaynde Terroir ɗo e Ɓoggee, jooɗiiɗo ɗo e Ɓoggee. Kanko kadi jooɗaniiɗo radio Demet ɗo e Ɓoggee. Brahim Ould El Salem ko kañum jooɗaniiɗo jaaynde wiyeteende Le Calame. E Diop Mouhamadou Abou, kañum jooɗaniiɗo jaaynde ene wiyee Tanwa. E jaaynde yaltoonde e sewto kabaruuji internet ene wiyee Les Traces de l'Info e radio Dodel. E mo ɓe ngosondira mon, ma won ko ɓe namndi on ko feewte e njuɓɓudi golle ɗe no njaari ni. Ma won ko ɓe namndi on ko feewte holko caggal ɗe ɗiɗo ñalawmaaji, holko njiɗɗen waɗoyde, hol peeje poɗɗe daɗɗoyeede mbele ɗum ɗo ene jokka, sabu ene teska so tawi jokkaani warata tan kono wano ni. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Initier cette idée et d'avoir travaillé pendant 2 ans pratiquement pour, en tout cas, venir aujourd'hui célébrer avec nous cette journée de l'assainissement. La commune est bien sûr prenante, partie prenante de ce projet. Elle collabore entièrement et efficacement avec la diaspora parce que le domaine qui est concerné ici, l'assainissement, est un problème majeur, non seulement pour notre commune, pour notre jeune commune, mais aussi pour l'ensemble du pays et voire pour... Nous avons la conviction ultime, intime, que sans la participation de la communauté, sans une prise en charge par la communauté de ce problème, il ne saurait y avoir de progrès. Et c'est pour cela que nous sommes fiers aujourd'hui de pouvoir dire que durant les 2 jours d'assainissement, de mobilisation qui s'est passé, nous pouvons dire que nous sommes partis d'un bon pied. Bien sûr, il y a beaucoup, comme l'a dit Ablaye, il y a beaucoup d'anicroches, il y a quelques problèmes à régler, il y a un problème de maintenance, il y a un problème technique qui se pose à l'organisation de ces journées. Mais tout compte fait, si on voit l'ensemble de ce qui a été fait, si on voit la mobilisation qui a suivi, moi j'ai sillonné beaucoup la commune durant ces 2 jours. J'ai sillonné tous les villages pratiquement et je peux vous dire que notre commune, les habitants de notre commune ont compris le message. Le message fort est que une commune ne saurait venir à bout des déchets, ne saurait établir une véritable politique de gestion des déchets sans la participation des habitants. Et cela, je pense que est une victoire, c'est une victoire. Dans la mesure où, si les gens sont conscients de ce problème, si les populations comprennent ce message-là, alors ils seront plutôt réceptifs à ce qui va venir, parce qu'il reste beaucoup de choses à faire. Nous devons nous organiser pour une véritable stratégie de ramassage. C'est là où on veut commencer. Aller vers les populations pour établir avec eux un système de ramassage efficace. Établir aussi avec les communautés le besoin d'avoir ce terrain, ce fameux terrain pour établir une décharge finale digne de ce nom. Donc c'est des chantiers qui nous attendent et j'espère que nous allons tous converger en tout cas vers l'atteinte de ces objectifs-là, aussi bien la diaspora que la commune et tous les Boguéens d'une façon générale. Donc, sans trop m'attarder, je vais devoir passer la parole à monsieur le président Ibrahima pour compléter un peu. Haa cikka ma rawan kadi golle ɗe ngasi. Ko fuɗɗoode wonnoo ɗo, ko seeɗa waɗa, waawde hirjinde yimɓe ɓe e ko sohlaa ko. Ñalawmaaji ɗi, ɗi peewi. Won ko kala ko ne foti haalneede ne waawi rewde e njuɓɓudi ndi. Ɗum ko anndinde yimɓe ɓe holko foti wonde golle mumen e nder e ndiɗon njuɓɓudi. So ɗum ɓenni, ko needi ɗi, needi walla waylude neesuuji haa waawa tamboraade laaɓal. Ko jojji. Mata neɗɗo fittat galle mum to rondo haa toon, walla alaa. Eɗen mbaɗa système mo ne yaha e galleeji ɗi, mo ne yaha e mbeddaaji ɗi, ko roɓida ko, waɗa ɗum e camion walla charrette. Yimɓe meɗen nawa haa dépôt provisoire. Ummo dépôt provisoire kadi faye dépôt final. Ndiɗon juɓɓudi, alaa e sago ndi waɗe ko ndi keñorani. En, eɗen teski noon wonko fuɗɗono heen. Ko fuɗɗo ɓuri heewde. Yiide yimɓe ɓe, haalande ɗumen, waɗde kadi haa kam fof ɓe njaɓa tellaade. Mawɓe e sukaaɓe, rewɓe e worɓe, mbele ina liggo e nder ina kadi. Ko adii fof ni, arde ɗo haa haala. Haala, holko woni ngoƴa mumen, ndokka kadi min jogii o. Mbiɗa. Haɓe ngari ɗo e nder commune o gila rawane, ɓe signini e, ɓe mbaddi protocole accord e commune e ko faati e laaɓal ngal. Ɗiɗo journée ji assainissement baɗaɗi, ko tuugni koye oɗon, ngal ɗon nanondiral baɗdangal e commune. Ko yidde kadi wiide ko heddi ko kene waɗi ene heewi, kene waɗi ene heewi. Kono noon fuɗɗoode nde ko yen njetto population ngaji ɗi, yen njetto hoɗɓe e nder commune ɓe, pour ɓe mbaawa faamde wonde laaɓal ngal fawi koye maɓɓe. Commune tan e hoore muɗum waawi ɗum gaynude. Donc firti ko so tawi daawal ɓurngal, ngal ɗo daawal so ɓenni ɓurngal yaawde ngal, ko yo yimɓe paam wonde kuldudu hoccete, roɓinde waɗe e nokku. O, ɗiɗon nokkuuji noon eɗen poti ummanaade ɗi. Par ce que hannde ɗo njaaɗa e commune o fof, kala mbaɗɗa koyngal ma, ma won mbiɗo ko min jeyi. Kono noon ɗum ɗon fotaani sugginde men. Commune ene foti jogaade leydi ndi jogii, waawa waɗde heen geɗe muɗum. Ko nande dépôt ji provisoire, wuro fof waɗane un dépôt provisoire, walla kadi commune fof renda dépôt final. Ɗum alaa e sago kayitaaji njiile, terrain yiile, ngam ma yimɓe mbaaw dañde hankadi dépôt ji moƴƴi, tawa ne pewna haa feewi, tawi so kuldudu ari ene waawa mofteede heen. Ko ɗum woni ko njinnoomi yettinde, mi totta konngol. Ko ardii fof, eɗen njetta, no mbimi gila adan ni, mairie. Eɗen njetta kala denndaangal yimɓe walluɓe haa nde ɗo yontere dañi waɗeede, kadi waɗiree no feewi. Mbeɗa hesɗirina kadi njettooram e mawɓe oɗo lycée technique, sabu ɗum ɓe ndokki en fartaŋŋe mawɗo waawde liggaade ɗo e nder no feewiri, e no feewiri. Hannde subaka min yii mawɗo o ko ɗo woni, mi haalni ɗum mbeltoora men, e min mbawi weltaade kadi e njettoora men faade makko. So ɗum ɓenni, mi reftata e ko Aliou haali ko. Kadi won ko wi ɗo, walla won ko Abdoulaye haali ɗo, mbeɗa yiɗi juutnaade heen seeɗa, wonde ko waɗa ko, kañum fof e feewde, hoto yimɓe njooɗto heen haa cikka ma raw hankadi golle koko ngasi. Ko fuɗɗoode wonnoo ɗo, ko seeɗa waɗa, waawde hirjinde yimɓe ɓe e ko soklaa ko. Ñalawmaaji ɗi, ɗi peewi, won ko suggi heen seeɗa, won ko furga heen. Kono ɗum fof e waade noon, ko wonnoo faandaare yimɓe ko kam, en keɓi ɗum. Ko anndinde yimɓe ɓe wonde ko laaɓal ngal, ko cellal meɗen, kadi ko ɗum sohla enen fof. Wonde laaɓal ngal jogoraani wonde so wonaa taw denndaangal yimɓe ɓe ene ngummanii ɗum. Wonaa liggey mairie tan, wonaa liggey jogorɓe arde tan ene ngummi boowal ne mballa yimɓe. Ko ɗum liggey mo ngannduɗaa foti adaade jaggude ɗum fof ko yimɓe ɓe. Ɗum noon, kala mo haali ko faati e renndo, haalata ko faati e njuɓɓudi. Renndo waawaa waɗde hay dara so yuɓɓaani. Ma yuɓɓa. So yuɓɓi, ɗo yuɓɓi ɗo, kala ko ne foti haalneede ne waawi rewde e njuɓɓudi ndi. Ɗum ko anndinde yimɓe ɓe holko foti wonde golle mumen e nder e ndiɗon njuɓɓudi. So ɗum ɓenni, ko needi ndi. Needi walla waylude neesuuji haa waawa tamboraade laaɓal ngal no foti tamboreede ni. Ina wayno ñalawmaaji ɓennuɗi ɗo ɗi, miijooji keewɗi njalti heen, kono eɗen tesko heen ɓurɗi maantinde wonde ko wiyetee fonds communautaire, ne wayno ko pied, hono caisse mo ngannduɗaa ko njiɓɓudi waawi waɗde ɗum, haa kala ko ɓe naamndoto yo waɗe, taw ne waawi itteede ɗum ɗon waɗe, taw ummii ko yimɓe ɓe ni. So tawii ko won goɗɗum ko jogaa, ko mairie jogii, taw ne yantina e ɗum ɗon. Ko jiidaa e ɗum ko, ɗo eɓe mbiya wonde e nder naamndaali ɗi ɓe naamndi, ko adii e yontere nde ne fuɗɗoo, alaa, ene saɗi ɗumen njahaani heen. Eɓe naamndoo kamɓe fof, caggal nde pittoɗon, hoto min mbaɗata. Ɗum firti ko ɗum ɗon ene foti heñoreede, ɓe nganndine holɗo, so ɓe pitti e galleeji maɓɓe, holɗo ɓe njoƴƴinta. Ɗum ne koko yaacci. Goo, yo ɓe kaalan ɗo ɓe mbaɗa, taw wonaa ñande ɗo ɓe keɓi fof ɓe mbaɗa. Ɗiɗi, ɗo ɓe mbaɗata ɗo, yataw ɓe njogii nokku ɗo ɓe mbaawi waɗde ɗum. Taw so ƴettooɓe ɓe ngari, ene mbaawi ƴettirde ɗum no foti haanirde ni. Ay. Ko jiidaa e ɗum ko, so ɓe ƴettii ɗum, won ɗo ɓe nawata. Eɗen nganndi ɗo ɓe mbiyaa ɗo ɓe nawata ɗo, faade wonde site gonɗo hedde Abbayo, omo famɗi. Aliou haali ɗo jooni, wi wonde ko ɗo memɗa fof, wiyee ko neɗɗo jeyi. Laamu ne jogii feere no waɗirta haa hay so ko yimɓe njeyi, tawde ko nokku ko nafoore renndo ngo fof, ɗum ɗon waɗa feere heɓte yimɓe ɓe, wooda ndokka bannge goɗɗo, walla wooda ko totta bannge goɗɗo ko yo lomto ɗum, sabu ɗum ko renndo ngo fof sokli ko, la budda waɗe. Saka noon faati koye cellal renndo ngo fof. Neɗɗo gooto jeyi muɗum haɗata renndo fof waɗde ko sokli ko, mbele laaɓal ina wona e wuro ngo, mbele cellal ne wona e diiwaan o. Mairie ne jogii e nder njiɓɓudi mum fotɓe toppitaade ɗum. Ɓeen ɗoon, o sahaa eɓe lohi seeɗa, eɓe poti rokkeede doole. Ɗum ɗoon ene jeyaa e ko minen, gila ñande fedde nde sosaa, haa min nanondiri e mairie wonde amin ngollondira, ina jeyaa e ko min kuni, so Allah jaɓi, emin poti wallude. Won ko min ngaddini, so Allah jaɓi, ko kamɓe njogori totteede e fuɗɗoode ballal amen e maɓɓe, mbele ɓe njuɓɓa, eɓe mbaawa waɗde liggey liggaaɗo e dow maɓɓe o. So ɗum ɓenni, won heewɓe haalɓe ɗo mbii wonde ko adii hannde liggey keewɗo waɗaama, binndi keewɗi mbinndaama. Ɗum ɗon fof en potaani joñde ɗum bannge, potɗen ko yaltinde ɗum, kuutoroɗen ɗum, mbele eɗen mbaawa jokkude golle maɓɓe ɗe. Ko ɓe puɗɗi waɗde ko, hay so ko woni men heewɓe ne mbiya wonde ko ɗum ɗo fof adii waɗeede, ko huɓtude no wayi ni, won ko heewi ko waɗa adan, yimɓe potaani ɗum joñde, poti ko yaltinde mbele en mbaawa huutoraade. Ina waɗi noon, ina heewi ɗo kaalanmi ɗum, leeɗe ɗe min njehi ɗo. Mbiɗo wiya wonde e nder aduna he ina waɗi yarlitiiɓe wallude kala mo ɓe njii no ummi, no ummanii laaɓal, ɗum noon cellal. Ina woodi, mataw jooni ko law seeɗa haalde inɗe maɓɓe, kono eɓe ngoodi. Eɓe ngoodi, so Allah jaɓi, ɗum ne ene jeyaa. So Allah jaɓi ko min njogori ummanaade, min mbaɗa feere, min njokkondira ɓeen ɗoon e mairie, mbele eɓe mbaawa yantinde doole maɓɓe e doole meɗen, mbele eɗen mbaawa yaarude yeeso. Ko heddi ko, an kadi mi sikki mbiɗa waawi ɗaccude naamndotooɓe ɓe, so on njogii naamnde, naamndo heen. Mbeɗe yetta onon kala ummiiɓe to woɗɗi, ɓe ngari ɗo, sababu nde tawtoreede ɗum ɗo. Sabu ɗum, ɗum ne holla min, minen koye amen, ne tiinna min e pellital min njoginoo. Won keewɗo wiyde e dente amen ɗe, noddude saɗaani, saɗi ko noddude noote. Ɗum noon, nootaango mooɗon e ngooɗo noddaango ina heewi e amen, wonaa seeɗa. Sabu ɗum, ɓe jeetmi ɗo ɓe, eɓe njiimi ñanden ɓe, ɗum fof ne jogii, ene jeyaa e ko rokkata min doole, hamin mbaawa janngo e jam, gooto e amen kala wiyde, ɗum. Ɗum ɗo mi fota ɗum joƴƴinde, sabu ɗum ko addi hellifaaɓe haa ɗo ina toppi, ina keɗoo ɗum, ko haaju keewɗo, ete waasde ɓennude golle ɗe, ene wayno ko jamfa e mumen ni, wonde on ndokkii ɓe hankadi ɗaminaare, wonde ko heddii ko ma ɗum feew, te e cuusal, ete on ngacci. Ɗum ɗon ne hirjina mone amen fof, ne rokka ɗum doole. Hay ko fillitaano waɗde, ene waawa waɗde. Ɗum noon, on njaaraama onon fof. On calminaama. No feewi. E ɗeeɗo balɗe ko min teski ko, min teski yimɓe njalti e keewal. Ummaade haa Sarndow, Calgu, Mballaaji, Dagwek, Tulde, Ɓoggedow, Ceenel, ainsi de suite. Njalti e keewal yiɗde fittude. Hol ɓeto, bilan mo mbaɗɗon oɗo première phase baɗaɗo? E holko njoganɗon ko fayi arde yimɓe ɓe, sabu ɗum eɓe naamndi kuutorɗe, burwetaaji en, peeluuji en, ratoji en, sabu ɗum min njii ko yimɓe ndari, en mbaɗi heen doole men, rewɓe e worɓe. On njaaraama. No mbinomi naane ni, ɗum ko fuɗɗoode tan, wonko arata haa heewi, kadi ɗum kadi heddat caggal. Min e yiyandam ko ɓuri jojjude jooni ko yiilaade pour leeɗe ɗe e pour gure ɗe, yiilanaade ɓe nokkuuji, taw ko nokkuuji kanndaaɗi. Kala ko dañaa e culture yalti wuro ngo, waɗee heen. Ɗum ko priorité. Ko jojji ko ɗimmi, ko haaldude e yimɓe ɓe, hol njuɓɓudi mbaɗeteeɗi ngam roɓinaade ko ficcatee ko. Pinɗo subaka fof fittat. Ne hara leeɗe ɗe fof ne katojini heen. Gure ɗe fof ne katojini heen. Kadi so ummiima galleeji ɗi, hade yettaade galleeji, ɗum ɗo dépôtji provisoire ɗi, hol moyen de transport waɗetee? Ɗum koye mbe sikku ko jojji. Mata neɗɗo fittat galle mum to rondo haa toon, walla alaa. Eɗen mbaɗa système mo ne yaha e galleeji ɗi, mo ne yaha e mbeddaaji ɗi, ko roɓindaa ko waɗa ɗum e camion walla charrette. Yimɓe meɗen nawa haa dépôt provisoire. Ummo dépôt provisoire kadi faye dépôt final. Ndi ɗon njuɓɓudi, alaa e sago ndi waɗee ko ndi keñoraandi. Eɗen teskii noon wonko fuɗɗonoo heen. Ko fuɗɗonoo heen ko ene foti ummitineede, ene foti ɓeydeede, ene foti kadi ɓattineede yimɓe ɓe haa yaada koɗki ki. Wone leeɗe, eɗen mbaawi, eɗen nganndi camion waawaa yaade mumen. Holno waɗtee? Wone leeɗe ene keewi ceenal, wonaa woto fof kadi waawi yaade heen e sifa beeɓɗo. Ɗum ɗo fof ko enen njottoroo, ko waɗanoo heen ko e expérience, yimɓe mbaɗa ɗum capitalisé, ƴeewa hol safaara mo ngaddata pour ko waɗetee ko heen. Kono kam koko huunde fotnde yaawde, huunde fotnde heñoreede. Kadi e dañde terrain ŋaaji ɗi, no kalɗen jooni, en kaali heen, terrain ŋaaji ko problème e nder nokku meɗen o, effectivement. Kala kadi kene walla meɗen, mairie ndi, fedde nde, Ascom Bogué, yimɓe meɗen, cadre uji meɗen fof yo mballondir e miijo wonde dépôt final gonɗo Abbay o, omo famɗi, kadi omo heewi caɗeele. So en ngalaa noon dépôt final, ko mbaɗeten ko fof kadi yahata, yahata. Culture fittat tan, ñande fof fittate. Culture joowete, jine ngoodat. Kono noon ko rewindaade jine ɗe e culture uji ɗi, ɗi mofte ɗo poti waɗeede haa ɗi kisa. Kadi eɗen nganndi bannge technique o, so a naaki haralleeɓe ma ndutte heen, dépôt final won ko sohli, won ko sohli haa heewi. Culture uji ɗi woni heen ko baawɗi naftoreede, woni heen baawɗi huutoreede, recycleede, et cetera. Ɗum noon firti ko leƴƴi culture uji ɗi fof ma ngannde, mbaawe ɗum ne. Kono ɗum kam mbe sikki ko à long terme. Ko ɓuri yaawde ko kam ko culture uji o njaltu galle, njalta e wuro, ko mofteede poti mofteede ɗo. Haa yimɓe nduumo e ɗum ɗon, haa yimɓe ngoosa e ɗum ɗon, nde puɗɗa ƴaaɓanaade ko ɓuri wonde compliqué ko. Min ko ɗum wonno heen njiyanndam. Eyi, hay so min mbaɗaani ko min njiɗno waɗde fof, ko ɓuri heen heewde, min waɗaama. Heddi noon ko heddi ko onon gite mon onon, holno njiiruɗon ɗum. Kono minen kam, faandaare amen nde won ko min mbaɗi heen ko ɓuri heewde. yiide yimɓe ɓe, haalande ɗumen, waɗde kadi haa kamɓe fof ɓe njaɓa tellaade, mawɓe e sukaaɓe, rewɓe e worɓe, mbele ina liggoo e ndee ɗoo yontere. Ko adii fof ni, arde ɗo haa haala holko woni ngoƴa mumen, ndokka kadi miijooji mumen. Mbiɗa hol peeje min njoganii ɗum? Peeje ɗe ne keewi, walla boom mbiɗa hol ngalu min njoganii ɗum, nandiɗa. Oɗo sahaa jooni, heewaani ko min njoganii ɗum e ngalu. Ko jiidaa e ko fedde nde roɓinto, ina wone e jogogal mum oɗo sahaa. Nde min ngarata ɗo nde, koko fedde nde fagginoo fof gila e fuɗɗoode, gila mars ɓennuɗo o, won heen ngaddinooma waɗde heen ko adan. Ko fof min ngaddi, hay dara min ngaccaani caggal. Caggal amen, nde yimɓe ɓe puɗɗii hankadi naatde, nate ɗe ne nelde boowal, yimɓe heewɓe njanti heen. Ina kala joginooɗo heen sikke, ina naatta heen. Ɗum noon, amin njogii njoorto wonde ɓeen ma naat heen. Kono ɗum ɗoon wonaa ko jogori gaynude golle biyaaɗe ne mbaɗee ɗe. Golle biyaaɗe ne mbaɗee ɗe, ɗe mawni. Sabu ɗum ko kaalɗen ɗo ko fof, ko jogoroo ɗum e ngalu, ina wayno leydi, ne heewi. Wonaa yaltata e piye 50 000 par neɗɗo. Hay so ko min ngoni yimɓe 1000 ne, walla min ɓuri ɗoon, wonaa ɗum waawi gaynude golle mbaɗeteeɗe ɗo ɗe fof. Ko ɓuri ngalu min ɓurngu teeŋtude ngu min njogii jooni ko pellital. Mbeɗa sikki min ngalaa ko ɓuri ɗum ɗo. Pellital amen e yaarude yeeso e waɗde feere mbele kala mo ne foti wonde heen, wona heen, mbele enen fof eɗen mbadda ɗum. Min kaalni yimɓe ɓe ɗo min njehi fof, wonde ceerte e wiyde tottee min walla ndokkee min. Min ngari ko wallude, min ngari ko ƴettude doole moni fof. Amin njantina doole amen ɗe e nder njiɓɓudi, mbele wooda ko ngaynuɗen. Ɗum ɗoon woni ko min njogitini oɗo sahaa jooni golle ɗe. Ɗum njiɗnoomi waɗde e jaabawol ngol mbaɗɗaa ngol, e namdal ma ngal namdiɗaa ngal. Eey, en français. Voilà. Français kese. So mi hulaani, hay minen journaliste uji, mamin njante mon, min mbiya ko hono ni ko goo e hannde e renndo men. Ngolloɗen haa ngasnen, eɗen noddoon yimɓe, oɗon kollo, kaalda e ko sarto sabaruuji, ɗum ko huunde mawnde. Ɗum noon, namdal am min to, ene waɗi ko namdal e nder namdal. Gadanal ngal, so en kaali français, mi sikki tan mboɗo haa mbaawon faam. On a remarqué que certains partenaires n'ont pas joué le rôle. Le matériel, ɗum ɗo d'assainissement manqué. E o to bannge kadi, yimɓe ɓe nde nanɗon tan oɗon ngara, Ascom onon, namɗo. E le ko nadu valise aji kaalis tan haa heewi, aɓe njiɗi anndude holko ngadduɗon e wonande e kaalis o no foti haa ko gollal ngal ɗum ɗo. E rutto on kadi ñanden min nani fedde nde no ɗum sifori, no haalda, taw aɗa haalana men, monsieur Ibrahima, fedde nde no woori, taw ko yimɓe fof no mbaawa anndude hol gardiiɗo, hol composition fedde nde no woori, haa min fof nan bannge heen kadi waawa winndude ɗum, waawa anndude no fedde nde leliri. On njaaraama. Fotnooɓe waɗde hooli ɓe mbaɗaani. So aɗa teskiri ñande nde kaalmi ɗo nde mbiymi, ngonɗen ɗo koye wostondirde haqqillaaji no njaaruɗen yeeso. Mbaɗen, ƴetten ñiŋooje ɗe, mbaɗen ɗum caggal meɗen. Ngarɗen ko liggaade. Eɗen njaakorinoo moni fof ma waɗ heen junngo muɗum. Dañɗo heen waɗde junngo muɗum o, o jaaraama. Allah yettaama, o yettaama. Mo dañaani o, yo Allah rokku mo no dañiri o waɗiri ɗum gonngol. Ñiŋoore, min ngardaani ɗo ñiŋde hay gooto. Min ngardi ko wallondireede. Ɗum ko goo. Mbiɗa, on nani min ngaddi kaalis haa heewi. Mi haalni on ɗo, mbimami, min ngaddi ɗo koko min dañno e piye, gila nde fedde nde sosa, mars ɓennuɗo o. Fedde nde, nde fuɗɗiima liggaade gila avril 2016. Ɗum ko yimɓe tan ne ndenti ne kaalda e koye mumen. Kono nde sosa tigi rigi koye mars ɓennuɗo o. Timmaani taw lebbi 6. Piye naatnooɗe ɗe ngadda ɗo. E balle goɗɗe ɗe njiiɗa e e terɗe fedde nde, balle mumen naattina heen. Balle ɗe ne, ɗe ngummoraaki caggal leydi tan, ɗe ndañaama ɗo e wuro ngo. Won wonɓe ɗo e wuro ngo mballi tigi rigi. Mbeɗa waawi wiyde wonde kono e million ŋaaji 4 mbaɗaama e ko njiiɗen ɗo ko. Million ŋaaji 4 uggiya ina fawi seeɗa. Ko ɗum woni ko fawaa ɗo. Goɗɗum addaaka ɗo. Kadi ko min ngaddi ko, min tottaani ɗum hay gooto so wonaa ko minen koye amen mbaɗi ɗum ɗo min poti waɗde ɗo. Mbeɗa sikki ɗum wonno naamndal ma. A jaaraama. Eeyi, ɗum no feewi. Cheikh Dia woni koolaaɗo kuuɓal ko biyeteeɗo Safiyata Birane Wane, o ari ɗo ñanden. Cukko makko wiyetee ko Abdoulaye Thiam, ko ɗo jeyaa e Ɓoggee, woni ko France. O, min ngonmi ko Nouakchott, cukko o woni ko Haïti, Safiyata woni ko France, Abdoulaye Thiam woni ko France. Mamadou Baro ari ɗo, kañum woni jokkorde fedde nde e kala ko wonaa e fedde nde. O ari ɗo. Cukko makko ko biyeteeɗo Dieynaba Ngaydi. Dieynaba Ngaydi. On woni ko Nouakchott, kono dañaani arde ɗo. Woni kalfinaaɗo ngalu fedde nde ko biyeteeɗo Demba Sy, ko Ñaakakanaajo, kono o jooɗii ko Belgique. Woni cukko makko ko Mamoudou Aliou Dia, woni ko Nouakchott, woni Demba Dia. Onon fof ngannduɗon. Mataw Cheikh ne waawi saggitde mi, so won mo njejjitmi. Fedde nde jeyaa, kanko woni duƴƴorde amen ɗo. Ete omo ina jogii yimɓe ɓe o wondi ko goomu ngo min mbiyata fanniyankoore, wonde ɗo, wonde ɓe min mbaawi jottaade e mumen kala golle ɗe min njiɗi waɗde ɗo. Ɓeen ɗoon ina heen Aliou Sy, ko professeur, no nganndi mo. Ina heen Anne Djibril, ina heen Alpha Oumar Ndiong, Mamadou Baba Diallo. Ina heen Mamadou Baba Diallo. Ina heen, alaa ɗo comité technique o mbiyatmi. Ousmane Lam e Ina heen Hamdou Rabbi Gadio. Ina heen Abdoulaye Dia. Koye bureau he ni jeyaa, mi siftori, mi arta. Abdoulaye Dia woni chargé de communication. Toppiriiɗo ko njiiɗon ɗo ko communication, mi jeyaa, mi jogaaki ko woni. Ceerno Mokhtar. Eeyi, cukko makko. Jaaynde. Cukko makko ko biyeteeɗo Mouhamadou Yal, jooɗii ko France. Eɓe njogii cukko goɗɗo ko Amadou Koumba, on woni ko États-Unis. Commissaire au compte. Ay, woni commissaire au compte, hay ɗum mbeɗa monti ɗum e pulaar, ko Ceerno Mokhtar Lam. Koroowo ngalu fedde nde. Mauritanie fof en njiirini heen e naamndal ngal nani ɗo. Eeyi, ɓeeɗo assemblée générale, yimɓe fof ina naamnda, kala jiɗɗo wonde gooto e terɗe fedde nde, yo naat heen. Janngo e jam, so bureau o ne waɗee, ko commission de désignation waɗte, wona, a nani, kala jiɗɗo liggaade heen, ko woni fof e Mauritanie, debbo yo gorko, kala ko woni, on ina waawi wonde heen. Foti yiitanaade e fedde nde tan ko liggontooɗo nde. Min kaali adan wonde wona ñaantude fedde nde, woni ƴettude kaari Demba walla Abdallah walla Mouhamed. Wona ñaantude, ko ƴettude gollotooɗo. Gollotooɗo kadi jogiiɗo firnde wonde ina yaha, parce que nde mbimi on ñanden min mbaɗi règlement intérieur, min mbaɗi ko min mbiyata charte d'éthique. Wona wondoore, kono noon so tawi a naati heen, a wiyata wonde aɗa qirrisi e dow ndimaagu ma wonde a joƴƴinta golle ɗe. Ɗum noon ƴettere heen ko baawɗo golle. Mbeɗa joginoo mawɗo am gooto nde liggotoomi OMS nde, omo haala e jolfe, o wi, "Liggey, jox ko xaritam, bul ko jox sa xarit." Woni liggey, rokku ɗum sehil mum, rokku ɗum sehil ma. Ɗon ko liggey woni ɗo, wonaa yiɗaneede, wonaa kadi peesondirde. Peesondirde tan ko waawɓe golle ɓe, ko ɓeen tan ngonata heen. Mo jonaaji foti yiitinaade heen, tant que wonɓe heen ɓe ene liggoo, ene mbaɗa golle ɗe ɓe njiɗi ɗe. Njaaraama. Hade Ibrahima naata seeɗa. No nguurɗo ni, par exemple, Hammadi, s'il te plaît. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, wa salatu wa salamu ala nabiyil mursalin. Présenté au niveau régional. Nous remercions notre confrère Abdoulaye Dia, Dia Abdoulaye, et à travers lui, l'association de la diaspora. J'ai une troisième question par rapport aux précédentes. On a remarqué quelques couacs sur le plan organisationnel durant le lancement de la semaine d'assainissement au niveau de la commune de Boghé. Qu'en pensez-vous ? Merci. Et on n'avait aucune prétention de faire les choses sans quoi, sans rater. Il y en a eu beaucoup d'ailleurs. Si j'ai dit que notre bilan est globalement positif, c'est pour dire que ce qui était notre objectif, c'est-à-dire sensibiliser les gens sur la nécessité de faire face eux-mêmes à la problématique de l'assainissement de la ville, ça, je pense que nous y sommes arrivés globalement. Le reste, nous allons, c'est certain, essayer de nous parfaire pour que à chaque fois qu'on va l'organiser, on puisse s'améliorer. Et rien ne nous garantit que la deuxième ou la troisième ou la quatrième expérience n'aura pas aussi de couac. C'est inhérent à tout celui qui entreprend une œuvre. D'ailleurs, celui qui ne veut pas faire d'erreur, il dort seulement. Il ne fait rien. Celui qui fait quelque chose, il fera certainement des erreurs. Donc, ce que nous voudrions, c'est que ces couacs-là nous soient signalés pour nous aider à nous améliorer. Voilà. Balɗe ɓennuɗe ɗo ɗe, won ŋakke keewɗe e nder ko min mbaɗi ko. Njuɓɓudi, njuɓɓudi. Eyi. Njuɓɓudi ndi. E nder njuɓɓudi ndi. Emin mbiyamo tan wonde min meeɗa sikkude wonde amin njogori waɗde ko wayni, taw min mbaɗa, alaa ko ŋakki ngoni heen. Won mo ŋakkirtaake tan, ko mo watta hay dara. Minen, nde o naamndi yo min ɓeer ko min mbaɗi ko, min mbi wonde ko min, emin cikki ko ɓuri heen heewde ko min njaakorinoo ko, min mbaɗi ɗum. Ko anndinde yimɓe ɓe wonde goo min ngari ko wallude ɗumen, wallude men enen fof. Kadi waɗde feere mbele kamɓe fof eɓe kuccana ɗum no ɓe kucciranta kafeeji maɓɓe kamɓe koye maɓɓe ni. Ete ɗum mbeɗa sikki yimɓe, doole yimɓe e nde ɗo yontere dañi ɗum humpitaade, dañi, ɗum yettiima ɗumen, mbaawi humpitaade wonde hol wonaa tan arooɓe ne ngaddana ɓe, ko kamɓe koye maɓɓe poti ummaade, woɗɓe njanta maɓɓe no ɗum feewa. Emin njaakori noon, kala ɗo min purgi heen, taw neɗɗo no waawi haalande min ɗum, mbele janngo e jam amin mbaawa reenaade kala ɗo min purgunoo, min mbaasa ɗoon furgude. Kadi min mbaawaa hunaade ɗo wonde min njogoraani furgude. Hay so min mbatti ɗum laabi ɗiɗi walla laabi tati walla nayi ni, purge ɗe kam ngonata heen tan. Min njaha Beyaar, min njahata kadi ko goɗɗum, mbele geɗe fof amin mbaawa yaarude yeeso. Ko mbiymi jooni. Namdal nani noon ko holno dañoton récépissé, haa reconnaissance, haa fedde nde ne anndine, rokkude récépissé mum hamnoto seeɗa, sabu ɗum hono mum fof répartir. Mbiyata on ƴeewat tan ɓurɓe heewde ɓe ngoni, mbaawon dañde toon walla. E so ɗum ɓenni kadi, oɗon jogini Ɓoggee projet ji goɗɗi taw wonaa ɗum ɗo. Namdal ɗum. Fedde nde, no mbiɗa ni, ende sari. Kono noon, Ɓoggeenaaɓe ene njogii fartaŋŋe jogaade njiɓɓudi ngannditaandi. Ɗum woni ADM. TADM jooɗii ko Nouakchott, kono ina toɗɗii wonɓe ɗo. Ndin ɗon njuɓɓudi, yimɓe ene mbaawi jooɗtaade heen haa mbaawa waɗde kala ko njiɗi waɗde, sabu ɗum fedde nde ko fedde jokkere enɗam. Nde wonnoo gila adan, ko ɗum nde kay nde, ɗum ko nde jokkata. Won ko mbiɗa wonde mbele nde ɗo fedde ne joganii wuro ngo ko jiidaa e ɗum ɗo. Nde ɗo fedde kam, oɗo sahaa jooni ummini ko laaɓal wuro ngo. Jooni noon, no mbiirumi on ni, fedde huɓtodinde diiwaan men o fof woni ADM, ɓeen ɗoon ko kuccani ko ne heewi. Wonaa tan ɗum ɗoon, ko kamɓe kuccannoo ngesa ba, kamɓe kuccannoo hôpital o, ko kamɓe kadi njogori huccande goɗɗum e goɗɗum, ko jiidaa e jaŋde sukaaɓe, e waylude neesuuji sukaaɓe meɗen, sabu ɗum eɗen nganndi oɗo sahaa hannde, won ko woni e nder meɗen hannde, ko ñawannde mawnde. Sukaaɓe ɓe, won heen mbii wonde kabraaka ko waɗaa ko. Ɓe kabraama. Kono eɓe mankira taw huccande ɗum. Sukaaɓe men hannde, ina, ɗum noon maa taw kono aduna o addiri ni, kono renndo ngo addiri ni, kono enen eɗen poti ummanaade ɗum mbele eɓe kuccana ɗum. Ɗum koye darnde mawnde jeyaa, e te toɗɗii ko kala mo ne gonɗo ɗo ene, jinnaaɓe, sukaaɓe, addande ɗumen huccande ko yimɓe mbaɗata ko. Mbele janngo e jam, fedde nde ne waawa toppitaade ko heewi ko jiidaa tan e laaɓal wuro. Kono nde ɗo fedde kam, Boowal, oɗo sahaa jooni, ko ɗum tan toppiti kadi, fuɗɗorii ko affaire kurjuru. Ma rewni heen ko faati e ndiyam, ndiyam toɓo. Ma rewni heen ko faati e ndiyam gummotooɗo e taaroɗe. Ma rewni heen e goɗɗum e goɗɗum, fof noon e jottaade e laɓɓinde diiwaan o e wallude mbele cellal ne wona heen. Ɗum woni jaabol ɓuyɗam. Namdal battinigal, so on permetti, ko surtout holno jogori ittireede ɗoon, so wonaa ɗum kadi ɗo e dumunna daɓɓo eɗen nganndi yimɓe no mbayi, artata won ɗo ko njaabiɗaa heen. Nde ɗum ɗoon, amin, min mbasiyiima mairie yo waɗ feere mbele ɗo yimɓe ɓe mbaɗata ɗo, mbele ne mante, taw wonaa ɗo neɗɗo heɓi fof o yoppi. Ɗum ko goo. Ɗiɗi, ɗo yimɓe ɓe ngadotoo waɗde ɗo kadi, yaataw eɓe njogii ɗo ɓe mbaɗi. Ɗum waɗaaka taw. Kono koko jogori huccineede ko ɓooyaani so Allah haajii. Tati, wonde so ɓe ngitti ɗum ɗoon, eɓe nawa ɗum to depporde mawnde ɗum, yaataw toon ene jogii ɗo waɗa, kadi ene jogii ni ene yuɓɓiri. Sabu ɗum, goo, ɗum yonaani, labudde ɗum ɓeyde, leydi woni dañe. Ɗiɗi, hay so dañaama, wonaa tan ne yetto tan ne yuppire no yuppirte jooni ni. Yaata koko seerdata. Won ko waawi itteede heen, e ko werlete ko, ko waawi itteede heen ko heewi, ko naftata. Ko naftata e gese, ko naftata e wona yimɓe ne cokli ɗum, ko wayno butelaaji en, ko yardete, canette en, ko aluminium, ne waɗe barmeeji, butelaaji ɗi ne mbaɗire goɗɗum, hoto yimɓe mberlo tan fof yo ceerdu. Ayi. Donc, oɗo sahaa mo kaaldatmi ma, ɗeen peeje ƴettaaka taw. Kono ene jeyaa e ko foti ardaade, peeje potɗe ardaade ƴetteede. Ko ittaa ɗo jooni e jiiɗe ɗe ko, koko daɗɗondiri, mbiɗa sikki ma won duuɓi 4 walla duuɓi 5. So tawii yimɓe pelliti ligganaade ɗum, ɗo e dumunna daɓɓo, ɗum ɗoon ne waawi yimɓe ne eto waasde yiytude ko njiynoo ko. Ɗum njinnoomi jaabaade ko njiɗaa. Votre dernier mot à la Projet. Les perspectives d'avenir pour les projets d'assainissement de la commune de Boghé. Merci, ambitieuses. Nous avons déjà dit à l'ouverture de la semaine que après ce début de sensibilisation, nous allons entreprendre une étude. Une étude de la problématique. D'abord, et qu'est-ce que ça veut dire, cette étude-là ? Caractériser d'abord le type de déchets que nous avons, les quantifier, savoir comment les séparer, comment les trier et savoir comment les traiter. L'étude va se baser sur l'ensemble de ces composantes-là. Deuxième aspect, bon, qui d'ailleurs peut-être en partie est en préalable à la première, c'est trouver des financements. Parce que l'étude déjà en elle-même demande des financements. Il faut trouver de l'argent pour l'étude. Une étude sérieuse va certainement demander beaucoup de fonds. Nous allons les chercher avec la mairie, avec la collaboration de la mairie et peut-être d'autres partenaires. Après ces recherches de financement, après que nous l'ayons eu et que nous ayons fait l'étude, ce sera la mise en œuvre. Mais cette mise en œuvre, comme on l'a dit, ne peut se faire si elle n'est basée sur une organisation solide de la société civile. C'est-à-dire qu'on a remarqué que beaucoup de quartiers sont très structurés, très organisés. Mais il n'y a aucun lien entre ces quartiers-là. Il faut le créer et il faut faire en sorte que ces gens-là aient le même objectif final, faire de la ville une ville propre et saine. Voilà, en gros, résumé nos perspectives. E namdal makko o wi ko holko min cikki e ko faye arde, holko min jogani ko faye arde ko. Mbimomi ene wayno en kaaldi ɗum ɗo henne. Min mbi wonde ko caggal ko fuɗɗa ko e hirjinde yimɓe ɓe, min jiiɗi waɗde ko heblo. Sabu ɗum, so heblaaka, yimɓe jogori yaade tan kono perindo. Heblo ngo ko anndude ko ƴettete ko, ko woni, hol keeweendi muɗum, holɗo foti waɗeede, hono foti seerndireede. E ɗo waɗoytee to, so seerndaama, hono foti huutoreede, wonen ko waawi huutoreede, wonen ko foti waɗeede e gese, wonen ko waawi huutoreede e goɗɗum, ko wayno plastique aji ɗi, goɗɗum, waawi waɗteede goɗɗum. Won heen ko foti ubbeede, won heen ko foti duppeede. Kono dañande ɗum leydi ina jeyaa e ko woni ngoƴaaji. Mbimi ngoƴa ɗiɗaɓo o ina jeyaa e ko ardii ni ngoƴa gadano o, ko dañande ɗum ngalu. Ɗum, sabu ɗum heblo ngo, kañum e hoore mum, ma yimɓe dañan ɗum ko mbiyata kopporeeje ko, kaalis. So tawi ɗum dañanaaka, waawa yaarude yeeso. Caggal ɗum ɗon, so heblo ngo ɓenni, ko ummanaade golle ɗe. Ummanaade golle ɗe noon sellata so wonaa taw ko enen fof ngummani ɗum, ko renndo ngo fof ummani ɗum, e tuugnaade e dow njuɓɓudi, njuɓɓudi mawndi. Sabu ɗum, sahaa mo min njiili e leeɗe ɗe, ene saɗi ɗo min tawaani heen njuɓɓudi keewɗi, kono min njiyaani heen kuɓtodinɗi ko renndini ɗi kanji fof. Ɗum ene jeyaa e ko foti waɗeede, mbele hay so ko heblo ne waɗee, hay so ko ɗum dañanaama ngalu, yataw jooɗti ko e njuɓɓudi mawndi. Sabu ɗum ko njuɓɓudi ndi waawi yeñcinde ko kala ko yimɓe njiɗi waɗde. De faisabilité est un élément important pour les étapes suivantes. Parce que si vous voyez un peu le dépôt qui est ici à Abbay, le voisinage se plaint des odeurs et des nuisances au sens large. Il y a le risque aviaire aussi, le bétail qui divague dans ces dépôts-là. Donc l'étude que nous envisageons de faire, elle va évaluer l'impact environnemental et social. Parce qu'aujourd'hui, comme il l'a dit, l'ensemble des bailleurs de fonds sont très exigeants en matière de responsabilité sociale et environnementale. Et nous en faisons un aspect très important. Il y a un autre aspect qu'il a abordé aussi, c'est celui de la dimension économique et financière. L'étude de faisabilité va nous aider à analyser la viabilité du projet. Parce que si le projet n'est pas viable économiquement, nous risquons en tout cas de l'arrêter ou de ne même pas pouvoir le mettre en œuvre. Aujourd'hui, vous savez qu'on a demandé aux familles de cotiser à hauteur de 300 ouguiyas, mais ce n'est fondé sur aucune analyse économique. Est-ce que c'est la volonté de payer des ménages ? Est-ce que ces 300 ouguiyas permettent de couvrir une ou toutes les, en tout cas, composantes des charges ? On ne sait pas. L'étude de faisabilité aussi nous aidera à mieux comprendre cette dimension-là pour que nous nous assurions que nous allons dans le bon sens. Voilà, pour faire court et voilà. Merci. Il y a Il y avait une commission qui s'occupait uniquement de Bogué. Bogué et ses quartiers. En dehors des villages, on a créé une autre commission qui sillonnait les villages par zone. C'est-à-dire qu'on demandait à certains villages de se regrouper dans un gros village. Par exemple, au niveau de Bakau, on demandait à tous les petits villages, Lopel, Oulé, Wuro Madina, etc., de se rassembler à Bakau. Ça a marché pour Bakau parce que tout le monde était pratiquement présent et on a délivré le message. À Sarandougou, la même chose, à Thialgou, dans l'Est aussi, la même chose, tout à fait aussi au Nord. Donc, s'il y a des villages qui n'ont pas été touchés par cette sensibilisation, je ne dis pas que ça n'existe pas, mais ce serait vraiment des cas vraiment isolés. Personnellement, j'ai conduit cette mission de sensibilisation. Donc, c'est pas 100%, mais je sais les villages nommément que je n'ai pas pu toucher directement. Pour ce qui est de la caravane de sensibilisation, effectivement, il y a une caravane de sensibilisation qui a sillonné. Ça, c'est au niveau, c'est pas la caravane de sensibilisation, mais la caravane de Ablaye, la caravane que vous avez fait hier. C'est pas une sensibilisation, c'est une caravane de distribution de lots de petits matériels et de voir aussi, voilà, et de voir aussi la mobilisation sur place. Elle a sillonné les villages et effectivement, elle n'a pas pu passer dans certains villages à cause, voilà, des difficultés d'accès. Par exemple, nous n'avons pas pu aller à Jedida parce qu'on n'a pas pu traverser le ravin. On n'a pas pu le traverser, on avait une petite voiture. Et Rodi également, et de ce côté. On n'a pas pu aussi aller vers le nord. On n'a pas fait Abbaye jusqu'à Belour, jusqu'au PK 18. Ça, pour cette caravane-là. Noon min jaɓɓiima en e jaayndiyankooɓe. Eɗen calmina ɗo hono monsieur le ministre kadi, en calmina ɗum sabu eɗen njetta ɗum kadi e sabu tawtere ɗum e oɗo conférence de presse. Ene hollira kadi fayida mo hokki e ɓamtaare wuro ngo e développement muɗum e fof e bannge kala. Ene wayno hay so tawi ɓe njaabaaki naamnde ɗe fof, won ko ɓe njaabi heen haa heewi. Ko teskiɗen heen tan, ko huunde nde ngannduɗaa gooto fof ene foti waɗde ɗum ko huunde muɗum. Hoto neɗɗo ɗamina heen buɗɗi ɗi, hoto neɗɗo ɗamina heen buttari, hoto neɗɗo naamndo hol ko dañatmi e ɗum ɗoon, dañara heen ko cellal ma, dañara heen ko ɓamtaare nokku ma. Hoto ɗaminu ko dañata heen. Poɗɗa wiyde hol ko potmi ittude e poosam, mi waɗa heen, kono oɗo foti, oɗo fof, oɗo wi, hol ko dañatmi e ɗum ɗoon. So a wiyaani hol ko ngittatmi e poosam, mi waɗa heen, hoto ɗamin heen hay dara, sabu ko huunde poɗɗa waɗande hoore ma. Ɗum noon, eɗen njetta ɓe dow ɗum, sabu miijo ngo, ko ngo miijo moƴƴo. Hannde problème assainissement ko casse-tête. Gure ɓurɗe en doole, ko wayno Nouakchott, ko wayno Dakar, ko won kalɗo ñanden Kinshasa. Gure ɓurɗe en doole, mairie ji, commune aji ɓurɗi en doole ene ngonde e ɗen caɗeele. Enen ne sen ngondi heen, ko huunde nde ngannduɗaa ko fotaani haawde yimɓe, sabu en ngalanaa ɗum doole. En, d'ailleurs, journée ji ɗi ni kolliri won e mbalitaaji, juuɗe mbaawno ɓittude, namdi ko engin aji, engin aji ma luwe, engin ko luwirte e waktu ko, ko heewi neɗɗo waawa ɗum, neɗɗo gooto waawa ɗum waɗde, ko doole fof ndentata nde mbaɗa ɗum. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama. Min njetti on, onon kala. Gooto fof waɗi heen, addi ballal muɗum, jogiiɓe kaalisaaji ɓe mbaɗi heen kaalisaaji mumen, jogiiɓe doole ɓe mbaɗi heen doole mumen, jogiiɓe miijooji ɓe mbaɗi heen miijooji mumen. Gooto fof addi ballal mum, ko waawi waɗde ko waɗi ngam ɗiɗo ñalawmaaji ene njaara yeeso. Allah jaaraama, on njaaraama. Merci. Mbele ɓe mbaawa huutoraade ɗum, sabu ɗum ñalawma hannde o, enfin, ñalawma hannde o, ene saɗi mo waawaa huutoraade ɗum ɗo, waawaa golldaade yimɓe wonɓe caggal leydi. Ɗo woni ɗo henne ko ordinateur uji, ko portable, ko ɗi joyi. Ene wonde clavier, ene wonde oɗo ko ɗum ɗo moniteur. Bon, goore majji kala ne wonde ko ɗum ɗo courant mum, walla chargeur, ɗum ɗo mum, souris mum. Ɗum ɗo ko lecteur DVD. Tati keddiiɗi ɗi payi koye comité technique gononɗo min ɗo. Comité technique o, mbele ne waawa jotondirde amen. Mairie kadi, service technique muɗum, mbele ne waawa kañum hoore mum waawde golloraade. Won ko araani, woni ko dañaani yettaade ɗo henne, sabu ɗum police o rewi ko Dakar, kono oɗo sahaa jooni mo kaaldata mum yettiima Nouakchott, ko imprimante, ko tiirata. Mairie ne jogii imprimante, donc service technique o ne waawi huutoraade on ɗon. Oto imprimante jogori wonde ko pour comité technique o. Comité technique o, oɗo sahaa hannde liggotoo ko e nder ɗoji mairie. Ɗum ɗo noon fof ene wayno ko Aliou jiimi heen. Kanko jiimi comité technique o, kanko kadi jiimi e service technique o. Ɗum waɗi ɗum ɗo fof totta anndinde mo wonde ko no hono foti feccireede. Voilà, ko ɗum njinnoomi laɓɓinde. Ko mbaɗ e innde population ngaji ɗi fof, e min mbi mon on njaaraama. Ko kuutorɗe timmuɗe, mbaawɗe kadi nawrude no mbiɗa ni batuuji meɗen e liggey o yeeso. Parce que comité o walla service technique mairie o, won ko ɓe mbaɗata golle, alaa e sago waɗa renndu. Ene waɗa galle baɗɗe rewindu, alaa e sago waawa huutoraade bannge informatique. Mbeɗa wiya en tan ma jaggire no foti jaggireede, ma liggor no foti liggoreede. Allah jaaraama, on njaaraama. Malgré la Min ngaddi ko wallondiren, ɗum ko gooto. Mbiɗa, on nani min ngaddi kaalis haa heewi, mi haalni on ɗo mbimami, min ngaddi ɗo koko min dañno e piye, gila nde fedde nde sosa, mars ɓennuɗo o. Fedde nde, nde fuɗɗiima liggeede gila avril 2016. Ɗum ko yimɓe hannde nde ene kaalda e koye mumen. Kono nde sosa tigi rigi koye mars ɓennuɗo o. Timmaani taw lebbi 6. Piye naatnooɗe ɗe ngadda ɗo e balle goɗɗe ɗe njiidaa e terɗe fedde nde. Balle mumen naattinaa heen. Balle ɗe ne, ɗe ngummoraaki caggal leydi tan, ɗe ndañaama ɗo e wuro ngo. Won wonɓe ɗo e wuro ngo mballi tigi rigi. Mbeɗa waawi wiyde wonde kono million ŋaaji 4 mbaɗaama e ko. Hade Ibrahima naatde seeɗa. No nguurɗo ni, par exemple, ni. Chez eux, pourquoi ? Je sais les villages nommément que je n'ai pas pu toucher directement. Pour ce qui est de la caravane de sensibilisation, effectivement, il y a une caravane de sensibilisation qui a sillonné, ça c'est au niveau, pas la caravane de, mais la caravane de Ablaye, la caravane que vous avez hier, c'est pas une sensibilisation, c'est une caravane de distribution de l'eau, de petits matériels et de voir aussi le, voilà, et de voir aussi la mobilisation sur place. Elle a sillonné les villages, et effectivement, elle n'a pas pu passer dans certains villages à cause, des difficultés d'accès. Voilà, des difficultés d'accès. Par exemple, nous avons Mbiɗa ko oɗo ɗo woni ɗo. Emballé. Emballage. Oui, oui, oui. Inchallah. Hade men fuɗɗaade.